ɗum noon bandiraɓe on paami no mbiɗen ni mataw so Abdoul Malick Diallo poɗɗono Mamadou Dia wurtama e mum woppi chef uji mum fulɓe mbi en ɗam no ɓuura sabu mo wi yirlaɓe wiya sayboɓe jalluɓe mo wi jalluɓe yirlaɓe en kaalino e jewte men ɓennuɗe wonde Mamadou Dia ko ɓi Demba Tanu Demba Sampaɗel jeeya ko cikkitte toon fewi noon so ɗo fewi cikkitte o jeeyama bokke jalluɓe kamɓe jiidi wadde Abdoul mataw ko ngal jiidigal wonno ɗon no wiyeteno nden Mamadou Dia nden heewi awaɓe ƴewde ɗum kadi Aboubacar Kane wimi sa foof Senghor nelano toon o salo yo yaltu o yaltani sonaɓe wonde ɓe jaltine ko nandi hen beele gaga ko kalɗa ko ala ko jewtutu ɗon ana Mamadou Dia min de mi meeɗa yiide garɗo ƴewdam mbiɗa teskiti so yimɓe gaari ne jiiɗi miɗo wiyata ko yaltani o wiya o yaltani mi teskitimi ɗum e makko min ko gonmi ɗon ko mi anda caggalam walla avant mi ara kono o jaɓata yaltude te ko neɗɗo goto teskitimi o jaɓata defa o ñaama on ko fay yettono caggal ɗum yimo woni ɗo garde pénitentiaire on mbiɗa teskiti ɗum kono o jaɓatano kanko visite mi anda pourquoi ɗum woni ni o jaɓatano visite o jaɓata haalde autorité ji ɗi ko min wonno final maɓe mbi o jaɓata ko waji goto yette fayi ina yette famille ti inde nde mi yima après woni garde pénitentiaire mi yimboɗo ko on tan o jaɓatno te o kadi sowno addanamo ñamde o wiyata ko yo arde yam minen jadata min somi ari garami ko en tant que gestionnaire ɗum ɗo ñamde mabɓe ɗe min joguino mi ara o wiyami min ƴewanmo ndiyam ɓuuɓɗam min gaddanamo ndiyam ɓuuɓɗam somi gaddanimo ndiyam ɓuuɓɗam o wiya jeehe on noon vous pouvez partir c'est bon so sohli ne jogui sonnerie baɗɗo woto suudam o sona tan mbiɗa andi ko kanko mi yaha to makko woda ko sohli mi heeɓa so yi yewtidde Waly Diodio Ndiaye omo noddanno kam mi ara o wiya ya haalan Waly Diodio mi haalana Waly yaha ha tolno e fallantere o tolno e fallantere ɓe jiidirta so goto maɓe yaltini junggo noon junggo mum ne yiya junggo goɗɗo kono ɓe jiitirta e guite kono saɗa haalana nana ɓe gona e haaldude oɓe kaala ɗum ne so ɗum ni on saaha hay goto ɓe taccata ɗo ɓe jewtata ɗo tan kaɓe kalditani haalde yimɓe garata o waddam averti mi wiya garde wonɓe ɗon ɓe ko militaire uji gonno ɗon nden mi wiya ɗumen oto jaa eyyi min baddan noon beele Abdoul oɗon aɗa ina fatan e nadde suudu makko jaaɗo leltoɗo walla saabu wiya deftere kamil course nan ɗon o woppata waktu walla a dañi han état min naati suudu makko wona goho wona ɗiɗi nden ko sajade basagon kuɗiɗi sajade ɓooyi sajade joɗɗo o joguino e nder suudu makko sajade he kurusna hen deftere ɓuranna ɗon mi anda noon ko nde woni e sajade kurus e deftere ɓuranna ɗon leeso ɗo lelotowo way kono ɗum ɗoji ɗiɗi ni deggodirade so wertama ha gasi kadi ombo fawa hen ko wayno ɗum ɗo goɗɗum tappi boɗejo mbiɗa yiya tappina hen jiiɗa on ko tappi leloteɗo mbiɗa yiya ɗum e na saɗi nde tawmi mbo lili mi meeɗa d'ailleurs wona na saɗi mi meeɗa yiiɗo mbo lili kala nde garmi tan komo jooɗi walla omo dari mi meeɗa tan bettude mbo lili somi tawi garamta tan komo jooɗi walla mo dari wiyama Mamadou Dia ko toon rafi gumdam heeɓi ɗum beele nden an omo yiya normal walla ne wiyeteno ko lepto guila adan walla ko caggal mum wumi wiɗe yenana guite ɗe hen wotere way kono lettere ni mi anda ɗum noon mi koko mi anda way tan kono lettere kono mbo yiya min kam nde garam nde mbo yiyani te omo toñannomi somi ari omo toñannomi seeɗa o wiyami e ɗum ɗo henne tu te crois toujours bourg comme au Fouta la o wiyannomi tan mi wona e jalde mi wiya non président tan o jala heewani haalna so ɗon heewi hadde min baddi noon Abdoul Malick jarama holnde jaltuɗa armé e holko yaltinma armé jaltumi armé ko en 2000 non en 80 en 74 armé ko minen goni promotion gadiɗo wadde 2 ans addan ko 18 mois min mi mbaɗi 2 ans e mbanmi duuɓi ɗiɗi nde mbanmi duuɓi ɗiɗi hakkalde mi mbiya ɓe mbaɗami ar engagé tawi mi tampi goonga ala haalis ɗiɗi ina heewi ko hamni pindinɗa ko wendo ko subaka law sa fini komo fotani yawadema yawotoma
ko commandement ji no mbayno leydi naɓɓerde nde wa natti ɗum wawde supporté min fulani yawade mo woni woto a yiyat neɗɗo tawma wima ƴewki ƴewɗa ɗum ki welanima welani ɗum e taw militaire hoɗoma taw a waɗani haydara ina hamni noon nde taw wawa yawde mbimi ɗum ɗa finalement wadde ɓe mbi kam ni mbimi komi jaaho nden waji ko to wiye no wiye capitaine goto yette Mané no wiye Mamadou Mané wi komi yaltata te kañum hoccino waɗi men sara mum wimi yaltata kañum woni dalilu ha jami Casamance wi noon komi yaltata ina andi mami wonno un bon gradé par ce que mbiɗa jogui caractéristique wonde gradé moƴƴo kono noon mbimo tan ko yo accumi ya min kaldo e ma meeɗa sokkede hay gotol dans l'armée mi meeɗa won soldateɓe naata kan hay soko balɗe mi meeɗa sokkede hay so gotol dans l'armée mi yaha ha autorité ji mawɗo araɓe ɓe jiɗimi takkimi koye mumen ha tokosoɓe mbatta huldemi mi anda noon dalil ko Allah waɗiri noon nde yetta militaire holko mbaɗɗa beele ko nder naɗa e golle hôtel walla gollima golle goɗɗe walla jooɗi tan ha poftiɗa mi yalto armée Mamadou Mané on mo kalmi wiyomi ya intendance militaire joguimi pension personnel civil min joguino ɗum toon joguimi kadi réquisition ngaji ɗon gandumi yo Allah yurmo yaafo Lobbat Fall gandum ɗum ko intendance militaire intendance réquisition ngaji ɗon gandumi Lobbat Fall min joguino ɗum joguimi ɗum ha waɗi comme noon lebbi seeɗa ni ɓe gariti jaami noon Diourbel natmi ɗon e hôtel goto no wiye hôtel Baobab gonmi toon ma won hitande e mbaɗami caissier joguimi goni toon ma won hitande garmi ɗo noon tanam no wonno hôpital principal wi beele komi embauché Dakar mbimi waɗaka embauché o wi armi dañanima ligguey hôpital principal jaami gaddum bagage am garmi wiyete ko Sada Diom jeeya ko Mbumba Sada Diom Sow jeeya ko Mbumba ko tanam kaw mum nenam makket kanko Sada noon o wi dañani kam liggey ko tanam kaw mum nenam jaami garmi noon nde ko wonde gardien mbimi mi addani bagage ko kaddoyo ga ndewmi ɗo ndewmi ɗo ne paami Rosso paami Nokosot dokmi nde garmi ɗon ko pour wonde gardien mbimi won tawi nde ko wi ko ɓawden waɗi armé tan mbiɗa wonde gardien tan mbimi ala tan paami Nokosot jaami paami Nokosot tawmi toon bandi men goto no Babacar Soule nden a ligguima moɗo kadi mi wonde makko mbiɗa liggo recherche fruitière min wonno pointeur wadde Abdou ne jeɗɗa ami tan tawɗa ko gonɗa koye moftude haalis sara ɗum ɓuɓde ɓandu mbiɗa heɓatnode ɗum ɓuuri ɓuɓde ɓande e finna haɓɓa partos mi yiɗano ko muusi ko dal min dal wonno ɓe fittan ndu no wawi hunde foof ha illa tan won façon kam façon wawa joni noon mottane ko ittuma toon min jeeyi kay hayɗi min umori kay hayɗi ndungunotuɓe min gari min taccitiri hoore fonde min ƴetti ko lan ha hoore fonde min tacciti amin jaaha juuloyde Nouakchott tawde hakkude rewotako to Mauritanie rewotako min gari e oto hamin ɓenni Richard Toll croisement Rosso aɗa fa e tournita aɗa fata Rosso ɗo tan mbimi Bocar ko ɗo jipputomi o wi ha mbimi miɗo fati Sénégal Bocar ko ɗo jipputomi mboɗo fati Sénégal bandiraɓe oto jeehe komin artoɓe ha gandal Abdoul Malick Diallo en jettaki politique en jettaki gurdam makko to banggue pelle dawal gadanal ɗo e Pinde TV en jetti haalleɓe yeeɓiyankoɓe rewɓe woɓe suwaɓe mawɓe ngal ɗo dawal gadanal jeɓɓiɗen ko Abdoul Malick Diallo gorko mo bokke eɗen gandi o wiɗo heewi jangde makko militaire hakkude makko e Mamadou Dia oto dow liggi ma en gartu hen e dawal pangal hakkude men e makko so Allah walano ɗo jaaɓi